Heditoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum barkame ne wakkati rende barkame fottugo be mon ha nder taskaramji Koda Radio International. Suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handitiki fulɓe, ngam yarki ɗengal fulfulde yeso. Banto wani taskaramji Koda Radio International ɗon warna mon darnde go diga ɗo Abuja lamar da lesdi Nigeria. Inda am Jamila Jibril Ladikos jogin mon laɓangal taskaram hande. Yelinta mon on ɓeddan sautu gumbar radioji moɗon ngam hertugo taskaramji Koda Radio International. Aranne mi ɗo wandi be nanta barikin ladi enanta taskaram ko baruji duniyaru hande. To keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non wo'ine jonde ngam heɗituggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Data woyte ni taskaramji ɗo ɗon warna mon darde go diga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Kode radio suudu waɗaɗum ngam fulɓe. Umar Aliyu hautini amin rahoton gilla Kashim Shetima keɗe jam. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima yarani ardiɗo lesdi Nigeria ɓoyemajo wato Muhammadu Buhari gilla ha Daura. Iga aran Pirowal Kashim Shetima jippi ha birniwol Katsina. Gwamnajo diwal Katsina Dr. Dikko Radda be jami'en gwamnati Katsina tedduɓe on taɓɓi Shetima ha pelel jipporde piroje Katsina. Iga ɗon Kashim Shetima fuɗɗiri be yarango Lamiɗo Katsina gilla ha fada muɗum. Iga ɗon on Shetima dilli Daura ha sare Buhari. Hadimijo Buhari diga oɗo dow korowal laamu wato ambasada Kazaure on jaɓɓi Kashim Shetima o yottinimo ha jawleru Buhari. Nder ɓe ɗofti Kashim Shetima yahugo ha Buhari ni wodi ministajo hakkilanki shanu ndemri be ngaynaka Senator Abubakar Kyari be ministajo hisa cede majjinteɗe be taskitano jahol yeso faggudu lesdi Nigeria wato Alhaji Atiku Bagudu be ministajo Abuja ɓoyemajo bo sawro ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani kuuɗe musamman ha office ballo ardiɗo lesdi Nigeria Dr. Aliyu Modibbo Umar. Felt duty bound to come and identify with him. Yaake o wolwanno Kashim Shetima wi mi wari laarugo be hofnugo baba amin. Tinubu wi mi hofne bo mi andine dow gwamnati mako waɗan ko handi fu ngam waddugo rento ha lesdi Nigeria ndi fu mari. Kanko ma yaake o wolwanno Buhari wi miɗo nana belɗum siwtare am ɓaawo timmingo kuuɗe. To on ndaari on gi'an yeeso am sanji ngo ɗo yofti ngo fonginay bana no on bowi yi'ugo ngo wakkati miɗon no dow korowal. A yettama Umar Aliyu.
Daga ɗauko da Radio International. Editoɓe min ɗo wondi be nanta taskaram mauɓe jango. Keɗe jam. Jama'are barka min be fottugo nder taskaram mauɓe jango warinta on diga suudu Radio Kode International Abuja. Min woni Al-Amin Giɗaɗo Jada taskiti foɗugo laɓagal taskaram asawere nde. Keɗite jam. Taskaram mauɓe jango taskaram on ka wowi waddango on no gurdam derke'en ngam yi'ugo ɓe jinni darnde dow ko nafata ɓe. Fahin taskaram man ɗo yewtira be derke'en ngam nanugo noy ɓe yidata, noy ɓe nyiɓirta ngendam maɓɓe, laabi ɗiye ɓe tokkata ngam deitugo kuɗe kalluɗe, noy ɓe habdata be filu malla ɗaɓɓitiggo andal. Taskaram asawere nde hirdi be Adamu Dahiru derkejo jinni darnde ngam ɗaɓɓitiggo cede hedi lawol filu lotugo kifneje. Keɗite jam. To Allah sene jaɓɓama. Yetti sosai barkama. Allah sene bana filu lotugo kifneje a wodi mo fuɗɗi jogugo juɗe ma ekkitina mana malla bo an on tan laari no ɓe watta a maɓɓiti babal filu maɗa. Min mari mai gida. Na'am. On hosi ba duɓi noyi? Gaskiya min wari bana duɓi tati ne. Na'am. Min ɗo wondi. Bako mi wala mi maɓɓita jeyam mi fuɗɗa nyamugo gashi hoore am. Na'am. So mi fuɗɗi lotugo kuneje ɓawo mi darni kugal machine. Na'am, wato andiranga acaɓa. Yauwa mi waɗi kugal acaɓa. To daga acaɓa go nde mi acci fulde ban sai wiyata mi yawa tawa kawuma dow le tunda aɗa jooɗi wala ko a huwata a ekkita lotugo kuneje. Sai mi mbimo mi wala damuwa mi salinaymo mi tawi kawugo mi homnimo mi wiyata mo nda sai tan bisimilla wala damuwa sai a dinga warugo. To miɗo yaha daga ɓe hokkami mi ɗawra. A lota kifneje go. Mi lota kufneje mi lota ɓe yoɓa mi lota ɓe yoɓa ha warti wakkati hoore julde hande customers ɗo ɗuɗa. Wato marɓe haaje ɓe lotana ɓe kifneje wakkati julde. Na'am. So to ɓe ɗuɗi banni wakkati go si o howa ɗiɗi tati nayyi o yam nda ɗo ambo godu waɗugo ni. Fondu lotugo je maɗa. Na'am. Wakkati go kama komi fuɗɗa kam so yami mi heɓa ko humnere watinga. Wato ko arti wati nafatako. Sai mi goda be mai sai mi wara mi wogga. Banni nayi ko wuli damai hande. Nonnoy ko wonni. Yowwa ko vonni damai. Miɗo ɗo ekkutugo ambo boɗaka. To banni miɗo yaha miɗo waɗa step by step nyan kam. Hami waɗi picking. Hami waɗi picking. Haw tabbitini ma ɗo a wawi. Tabbitini mi wawi lotugo mi wawi woggugo. Mi wawi tirugo humnere. Jottaka wala ko luttini am. To sai warti oɗo hokkam miɗo huwina mo banni ha yotti sai o wiyata mi jottaka hani mi maɓɓita shago hoore am. To da yake normally sana'a jungo aɗo waɗa saving aɗo jo'ina. Yawwa. So banni go min ma ha wari gari maɓɓiti je hoore am. To irin ɓillaji toy a yidi yake joɗugo be a wini kawuma on na jananɗo andirellata ko ɗuɗa ɓe ekkititta filu ɓe ɗo yida be ɓillaji fere ko je jonde hakkunde maɓɓe be ɓe ekkitinta ɓe kuuɗe nden yake fere ma ha goɗɗo jaɓɓita hoore mum dilla tikka. Noyi a yidiri be irin ɓillaji ɗo? To gaskiya ɓillaji ni gaskiya wala ɓillaji ko mi yidi sosai mi wiyata wala ɓillaji. Ɓilla hunde gotel on je ko ɗo bo mi wiyata ɗum ko ɓillana ko mi andano mi witirta ɗum. Hanko jotta to mi huwi kumneje to je am to customers wari hokki am ɓe on wowri nden mo to o wari o jaɓi je mako wari o hokki am mi huwina mo. To o wari o laari je mi huwini customer to o yi je mi huwini mo sai o wiya miɗo waɗa bambanci. To ferotiral. Ferotiral. O wiya mi huwai je mako boɗɗum mi huwi je am boɗɗum. Amma noyi ko ɗuɗan jobdi man a wala numa ego fere on ko hanko o numata fere an ɓe a vowri ɓe wiyan a lotana ɓe kifneje misali bana je temere ɗiɗi je ko o waddi bo ɓe oɗo mari haaje on a lota temere go'o to wala ferotiral ha ɗo? Ɗon ferotiral mai andi to ɓe waddi jotta bana kugal temere ɗiɗi to o wari o hokkima an huwowo man a hosan naira 70 on na kam to naira 100 on a hosata ni. A hosai temere gotel wato on sendi caka. Yawwa on waɗa lissafi jotta misali to hokkima kumneje 10.
sai on wadi dow 70 sai waɗa lissafi naira 70 ɗon nde sappo no hokkete temere jeɗiɗi to a laari hanjum woni hakke ma amma ko to a huwi a timmini a ɗawra ɗum a waɗa stati a wogga hanko on hokkata ma stati wato kare kutinirɗum ka pat je mako on an ka je ma ni a sodan ndiyam ɓe omata a sodan ndiyam a huwana mo hanko bo hanko narrata be maɓɓe o jaɓa ceede yowwa o nara already kugal kan narina to goɗɗo wari on mbi'a a miiɗi kugal ɗari je ɗari biyu a wannata to tata woyte taskaram mawɓe jango ɗo warana on go o iga suudu radio Code International enanta min Al-Amin giɗaɗo Jada min ɗo hirda be koɗo amin derkejo mo jinni darde larugo hedi lawol filu lotugo kifneje. To madalla to Adamu misalu ɗume on ko a botiri manga ko a yejjititako be filu maɗa je lotugo kifneje? Gaskiya ko mi botiri ha filu kifneje ni gaskiya alhamdulillahi mi yetti Allah sosai ko mi botiri ha kugal kifneje miɗon no jooɗi mi acci sana machine wala ko mi huwata mi wari mi nangi sana ɗo bawanyo alhamdulillahi mi heɓi kayruji ɗuɗɗum ha kugal man nayi hami wari mi maɓɓiti shago hoore am hami wari min fu mi accini goɗɗo. O ɓawo a maɓɓiti shago je hoore ma a hoosi mo a ekkitinta fahinna ko an tan? Mi hoosi ɗon ɓikkoy bako mi dilla Abuja ɗon ɓikkoy ɓe mi ekkitini min ɗo wondi be maɓɓe ni an kam min ɗo huuda ɓe ɗo laara no a huwata to ɓe ɗo laara no min hundirta ha ɓe fuɗɗi waɗugo pikin ma so nde yaadu wari nangi sai mi hawti ɓe be broda bakama ɓingel oncle am ɓingel oncle am mi hawtidi be mi to nda no ɓe hudata amma addi en ɓawo mi dilli ɓe pat ɓe sanki sai ko ɗume sanji larugo wala ardiɗo mo eltata ɓe hollitita ɓe to sai warti hanko bo lori waɗi pikin bukkoy feere hande yake ɓe to sankiti wato mo a accini man hanko bo waye o hoosi o maɓɓiti je mako fahin bo feere still jotta hanko ɓawo ko mi accini mo kusan duuɓi 4 yahugo 5 jotta at least hanko mo maɓɓiti je hoore ma je ma man bo arti sankiti larugo a wala ɗon yowwa amma still jotta miɗo hawana mi ummitina ɗum Allah laamiɗo yardi. Nde a woli haala gonga hamin lora ɓawo seɗɗa no on yidata be ɓillaji sobiraɓe kuugal mo waddata kifneje mum to wari andi ɓi adamajo latan to hokkima hifnere o wiyama ñinde jumɓare oɗon mari haaje to wari o heɓai musamman to wakkati dungu andi nange miɗo nana on ɗo wi'a nange to maɓɓitai masin on ɗo heɓa ɓilla feere non waɗata be ummatore iri banni ko nandi baniro dole on wakkati feere anni ñandi aɗo huwa be jama'are dole a watina ɓernde ma fu muñal ngam hunde feere to ɓe volwi dole on tan a muña wala to a sukkan noppi ma duk dani way bature ɗo wiya customer is always right non woodi to mi famima ni to goɗɗo waddinima kuuɗe oɗon mari dalila ko o wolwa to ha ɓe wannayimo deidei nayi jotta misali hande a waddi kumneje ma guda 2 ko 3 a wiyama ɗo mari haaji next friday wato jumɓare warore jumɓare warata ɗum so jumɓare wari a wari fajjiri o hokkima time woyima waru jamdi 9 fajjira a wari jamdi 9 fajjira ɗo a wari a tawi kugal mai timmai nden wona wakkati yahugo jumɓa ma non ƴummi ba yowwa sai amatama koni so wiyatama to nda ayi weeda lungu balle ɗiɗi nange fulɓe a ndiyam ɗo toɓa especially bana wakkati augusta wato lewru loddo bana hanjum ndiyam nange fuɗatako sosai feere sai a tira humnere hande ni nyalla nde wala nde yiwa Adamu jonta a wi aɗo habda na hunde ɗo jangirde bo jangirde ni gaskiya shiru on jotta a darni mani mi ittai tammunde ha dow inchallahu rabbi fanno iyalu bo wala Allah sene ɗo hawanani woodi anniya sosai ma anniya ka catuɗum noddadu ɗume a noddata derken ɓe larata irin filu juuɗe musamman jonta larugo jami'aji amin je lesdi ndi dilliti kere kuuɗe ɗume a nodditata fukaraɓe dow ɓe jogitira boɗɗum musamman takanas laroɓe filu mawnitare on jonta nde mi darata mi suka mi dara mi joɗa miɗo lota kifneje miɗo wogga gaskiya ko mi ɗonirta ha dow maɓɓe ni sana'a jungo yiyata ɗo sana'a on barkanteɗi ngam ɗume sana'a jungo a dillan daga ɗo ha lesdi feere a arti a wawi ɗum mai
ɗo hangandima ɗo ha jungo ma ko a jogai to ni aɗo ɓe jamu a nangi lawol ma dilla daga ɗo hamurɗe kenken a yana a waɗa sanama bo kare kugal ha e paɗa tawa ɗum a hawtan ɗum to nayi sanama barkanteɗum to ni a dari a wawi ɗum a jogi ɗum jungo ɗiɗi a jogi gonga wala fewre. To madalla min yettima ko ɗuuɗa helaki ɗo yeeso to min surgima a heɓan bososel warugo. To heɗitoɓe dow ɗo min gaddi ragare taskaram ka asawere nde dodande koɗo amin hande Adamu Dahiru, sai min Al-Amin Giɗaɗo Jada wiyata on wonde be amin asawere warugo. On heɗiti taskaram mawɓe jango darnde goo daga ɗo Kode Radio International benanta taskaram jawleru Modibɓe min waddata ragare taskaramji amin hande wo'ine jonde ngam heɗutugo jawleru Modibɓe. En paami ko ma ilmuka bi hadha rajuli ɗume woni andal maɗa be gorko ɗo na en paami ko fa ammal muminu muminijo kam awil muqinu ko bo laɓɓinɗo sei o wi'a hanko rawi taw o wi la adri ayu zalika qalat asma'u muminu na ko muqinu mi famay ɗum ɗume asma'u wi'i muqinu ko muminu ko latake o muminijo ko bo o muqinijo fa yaqulu so wi'a huwa muhammadun rasulullahi oɗo ɗo ɗum muhammadu lulaɗo Allah to kadi a tokkaynomo ha duniyaru o wi kaza haramun hanjum a waɗata kullum o wi kaza bo halal nden a fotay wato a saldori hugo ɗum to no ɗum waddirtamo yeeso maɗa nder yanade maɗa a wi'a ɗum hanko woni muhammadu dare fajiyaɓe Allah a jogantako mo salatu nden deydey kuuɗe kayru ko annabijo waddi fu a tokkata ton to ngam may jeyaɓe Allah en canja kuuɗe meɗen hanjum wonte ko nafata en enen fulɓe ma en ɗon mbiya way ɓosaru kana ñande bara ndu tefete ko hani ko bara wara ma ndu ɗon nden bo ndu eltama yowwa nden ndu nafata to ngam man annabijo sey wato hanko muqinu ko musinu sey o wi'a ko muminu sey o wi'a ɗo ɗum muhammadu nden bo rasulullahi ɗum dulaɗo Allah ja'ana bil bayyinati wal huda o wardani min be hujjaji be kanda ngam nane ma annabijo man o wi al mar'u yamutu ala ma yahya alayhi wa yub'asu ala ma mata alayhi ɓi adama kam ko o yeɗiri kanjum o mayrata ko o mayri bo kanjum o yeɗirta na en paami ko yowwa to ngam a yeɗira hunde wonde heɓa mayra be mare ta mayri be mare bo hayre a ummidinte Allah fu nden be sawabu banni o wiyata ngam majum fa jabna wa amanna wattabana nde o wari bo fa jabna min jaabimo wa amanna min nuɗɗini wattabana min tokkimo fa yuqalu lahu sey ɗum wiyamo wato num nawman salihan ɗana wato ɗoyɗi laatiɗi boɗɗi ko bo a wi'a ɗana ɗoyɗi irin ɗoyɗi salihi en paami ko gada alimna in kunta innaka kunta la mumina lalle min andi an ɗo a laati a muminijo wa mal munafiqu Allah reynu en nafikijo bo awil murtabu ko bo shekowo la adri ayatuhuma qalat asma'u hanko rawi o wi to mi famayni ɗum ngole asma'u wi murtabu na ko munafiqu fa yuqalu sey o wi'a hanko bo la adri to ɗum ƴamimo ma ilmuka bi hadha ar-rajul so wi'a la adri oɗo ɗo ɗum moy so mi andamo ni o jaboto daru kayefa la adri mi andamo sam samitu nasa yaquluna shay'an faqultuhu minani yimɓe ɗon mbi'a hunde min ma mi winde tan af'alu kama ra'aytu nasa yaf'aluna miɗo huwa bana yimɓe kuwata tan minani ɓe ɗon mbi'a hunde mi winde mi wala hujja dow mare na en paami ko to ngam may kun aliman aw mutaalliman aw sa'ilan aw muhibban lahum fala takunil kamis fatalik laata a jangi ko aɗo janga ko aɗo ƴama ko bo a jiɗɗo janguɓe to tata laata nayi ɗo fu a wala nder maji nden a nasti halakkoye Allah reynu to ngam may ko sagli en sugli en ha shari'a fu en ƴama ɗum useni to en ngala wakkati jangugo ma en ƴama nane ma jangirde kam annabijo wi min al mahdi ila lahdi daga shaɓɓaje ha yawgo nder gaska ɗum babal jande on ta wi'u way a duuɓi am ɗuuɗi ko sungullaji am ɗuuɗi sungullaji ma ɗo fu ɗum jamu on tan jamuyel ɗo to ngel wala ni to sungullaji dari
na en mbami ko yowa to ngam ma ittu wakkati maji a tefata dina ma kanjum tan wonte riba maɗa wargo duniyaru yowa to ngam may dede a waɗa dina maɗa ɗo a jo'ina a wanna ka tsari to a ƴaman ɗum ma a ƴama wakkere ɗo a timmina hayre ka a faminde a ƴama wakkere nde ɗo bo a timmina hayre ma a faminde a ƴama wakkere nde ma a timmina hayre ma a faminde accumata a mari iyalu kam hanko ka wari oɗo jooɗi les maɗa fa oɗo heɗiti tan na en paami ko to an kata suglana a wayno debbo ma ñamirta a no o ɓornorto no a jiyortomo ɗo tan ba suglana no dina mako bo wayi dina mako bo no wayi aɗo wo'inanamo kana ko on jaha lahira on darotira yoma tubla sara'iru to ngam man Allah renu en bannihi o wi to ɗo on o timminani en kitabu salatul kusufi o wi kitabul istisqa'i ɗo bo deftere yarnitaki kokke mana to ndiyam wala no ɗum tororto ndiyam babul amali fil istisqa'i babul arandewol ha nder babu kitabul istisqa'i may wol janginan en no ɗum julirta julde torago ndiyam حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه سمع عباد بن تميم يقول يا جنجي حديثها إمام مالك جنجي ها عبد الله بن أبي بكر حنكو بو جنجي ها أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه حنكو دو سمع أناني عباد بن تميم يقول عباد بن تميم أدوبيا سمعت عبد الله بن زيد المعزني يقول حنكو عباد go حنكو ما أوي أناني عبد الله بن زيد المعزني يقول أدوبيا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المصلى واتوتو أفامي حنكو أبادو وتابي إنكيجو وناني صحابوجو دوبيا نايم فاميكو صحابوجو دوبيا النبي جو ورتي فاكي سلي كيري فاستسقى وحول رداءه هنا استقبل القبلة النبي جو ورتي ودو دبيتا يرنيتيكي ndende o juuli julde man o wayliti o huciti funa o wayliti wanare mako ɗo timini hadisi wol ma wasuila malikun imam malik ƴamama an salatil istisqa'i julde yarnitaki kokke kam hiya hayre ɗo kanode wa'i julde yarnitaki kokke kan no sifamare wa'i faqala sai imam malik wi hayre man ɗo ɗum julande rak'atani raka'aje ɗiɗi walakin sai dai yabda'u li imamu bis salati qabla al khutbati to liman yahi sallikere man ɗo o artiran o juula darɗe ɗiɗi ndenda o umma o waɗana yimɓe khutba na khutba ɗum artirta bana julde jum'are ba na en paami ko to amma modiɓe gaddani en ha modiɓe ijma'u ɓe gaddi ɓe mbi yiɗama to ɗum wurtoto ɗum toran ndiyam ɗum arta ɗum waɗana Allah man ladabu no ladabu man wa'i en arta en shuumo en arta en kenda istighfaruji taw en tuubina en looto en laaɓa mana istighfaru man fa mi nufoto en looto en laaɓa go ha zunubaji meɗen ndenda en gurto torago ndiyam man en paami ko sey to en artiri ha mataki arande jum taw en tuubini en keɓay ndiyam go nden fahin en shuumo en keɓay ndiyam go nden en gurto en naafa na en paami ko to en gurti en naafi bo en gaɗa sadakaji to ɗo ma ɗon nder wato sharɗi torago ndiyam nden fa yusalli rak'ataini hanko juulowo julde torako ndiyam o juula darɗe ɗiɗi summa yuqdabu qa'iman o waɗa khutba oɗo dari wa yad'u o toro Allah wa yastaqbilu alqiblata o hucita fuuna wa yuhawwilu rida'ahu o waylita wanare mako hina yastaqbilu alqiblata wakkati o huciti fuuna wato ha man ɗo wodi ko himɓe faamay ha waylutugo limse ha torago ndiyam ɗo goɗɗo feere sey ɓornoronde ño'i a nanon ceri'a wi jomum risala wi wala yaklibu zalika o firlitata limsere man ɗo waɗatande ño'i ko ɗum nufoto kam ma alal yamini yakunu ala shimali ko woni dowal bo maako ñaamo warta dowal bo maako nano limsere maɗa ɗo yeeso mare hota ɓaawo kanjum woni ko nufete na way a waylitande ño'i ba aɗon nufo Allah am kuuɗe amin kalluɗe ɗe min kuwayno fuu min canjitiɗe min kokkitiɗe ɓaawo hanjum nufete to bo aɗon wani metalol maɗa
na sai to a wayliti limsere ba metalol maji a wani ɗo sai a waylitangol dede gawargal gonnongal dowal bo ñaamo warta dowal bo nano gonnongal war bo nano bo warta dowal bo ñaamo ni a waɗata lafondu en be sawaba hanjum o wiyen banniɗo ɗo o waylito o huccito o waylita wanare maako ina yastakbilu lqiblata wa yajharu o wangina fi rak'atayni ha darɗe ɗiɗi ɗo bil qira'ati jande wa iza hawwala rida'ahu to o wayliti wanare maako ɗo ja'ala allazi ala yaminihi ala shimalihi ko woni dow ñaamo maako hota dow nano maako wallazi ala shimalihi ko woni dow nano maako bo ala yaminihi hota dow ñaamo maako ayi to a wayliti nde ño'i ño'ina ɗum waɗay na ɗo kaba nde wonno nane ma a lorni nde na en paami ko to waɗi banniɗo ɗo hanko liman taw wa yuhawwilu nnasu ardiyatahum himɓe yaakiɓe mo ma ɓe gaylita iza hawwala al imamu rida'ahu to liman wayliti amma on ndena sey to liman moɗon wayliti taw to timmini kutbo o waylita o huccita fuu no waylita nden onon ma ha on jooɗi ɗon on gaylitata amma sey a tawa goɗɗo daga wurtago saare muɗum ma wurtoro ño'i ño'i en paami ko to banni nden bo yiɗama to ɗum dilla e mata ɗum yaada be limce boɗɗe bana dilloɓe iidi ɗum dara limce ciccitiɗe mutabazzilina o wi limce ciccitiɗe ceeki ba dilloɓe gese ɗum ɓorno iri maje koppi ɗon ceeki a ɓawo limsere may ɗo seeki ko nandi be man ɗum fuuni gam holluko nadama amma ɗe laatoɗe ceniɗe fa lafonden be sawaba to banniɗo ɗo wa yastakbiluna alqiblata hamɓe ma ɓe kuccita funa wa hum ko udun amma hamɓe ka ɓe ɗo jooɗi on ɓe waylitata liman ka ummo daro huccita funa hamɓe bo wa hum ko udun yaake maɓɓe ɓe ɗo jooɗi ɓe waylitata limse maɓɓe man banni o wi'a babu ma jaa fil istisqai babu won ɗo ngol janginan en ko wari haala yarnitaki kokke haddasani yahya an malikin an yahya ibn sa'id an amr ibn shu'aib anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza istasqa qala allahumma asqi ibadaka wa bahimataka wansur rahmataka wa ahyi baladaka almayyita ya jangi hadisi ha imam malik o jangingol ha ya yamni sa'idin ya yamni sa'id jangingol ha amr ibn shu'aib o wi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabijo mo holare tabiti do mudum kana lati idza istasqa to ni o yarnitake mana to dabbiti yarnitake en kebandiyam gala se o wiya allahumma ya allah asqi ibadaka wa bahimataka allah am yarnujiyaɓe maɗa be dabbaji maɗa wancur rahmataka allah am wato sankutu hinnuye maɗa wa ahayi baldakal mayyita allah am yeɗin wuro maɗa watugo ngoɗo ɗo a seeɗo en paami wato to ndiyam wala ka komi ma watay na en paami ko to ndiyam en giɗo to ɗam toɓatani ko ɗume kala ko mari yonki fu sey to wati enen mayma sey to en timmi ta faami to annabijo ɗo wi allah am yeɗitin wato yarnu jeyaɓe maɗa be dabbaji maɗa sankutu hinnu e maɗa allah am yeɗin wuro maɗa watugo ngoɗo ɗo to allah fo nden ɓe sawaba wa haddasani yahya an malikin an sharik ibni abdillahi ibni abi namri an anas ibni malikin annahu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulallahi halakatil mawashi wa taqatta'ati subul fad'ullaha ya jangi hadisi ha imam malik o jangingol ha shariqum no abdullah ibn abi namari hanko shariqum no abdullah ibn abi namarin o jangi ha anas ibn malik o wi jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nde hokkere saati zaman annabijo nyande feere annabijo ɗo waɗi mimbar jangana ɓe hutba jum'are sey sahabojo sey wari dari yeso maako faqalo wi ya rasulallahi ya lulaɗo allah halakatil mawashi wa takatta'ati subulu dabbaji pat ɗo gaɗi ko watinki laabi pat ta'ini to ndiyam wala to a yata hokkere juuti sey bone tan laabi fuu ta'i ngam majum fat'ullaha torana en allah fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai annabijo waɗi du'a famudirna min aljum'ati ila aljum'ati hanko anas ibn malik o winde annabijo waɗi du'a daga nyande jummare man ndiyam nde yofiɗam heltay ha nyande jummare wonde yalti nyalɗe jeeɗiɗi ɗan ɗon toɓa taw fa nyalɗe jeeɗiɗi ndiyam man ɗan ɗon toɓa
nyande man fahin jummare won ɗiɗawre ma nde yalti gorko o yatoɗo goo faqama se o ummi fa jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o wari ha yeso annabijo faqala o wi ya rasulallahi ya lulaɗo allah tahaddamatil buyutu wanqaɗati subulu wa halakatil mawashi ɓi adama o wi ya lulaɗo allah cuuɗi amin fuu gibbidi laabi fuu ta'idi dabbaji fuu mbatidi ndiyam ɗuuɗi ngam majum torana en allah ndiyam ɗo ɗam daro fahin ndaru fa ɓi adama fa ko ɗuuɗi fuu wela na en paami ko o wi annabijo fahin tora allah fa qala rasulullahi sa sallama ay annabijo bo na ɗum iri maɗa iri am to ɗum iri ma ko iri am ka to hakkila se tikka na balɗe ɗo a wari no a tori a wi mi tora allah ndiyam warana nden hande fayin a wara wiya ndiyam may ɗuuɗi paami ko nde o wi ka annabijo go se weeɗi juuɗe fa qala annabijo wi allahumma zuhura aljibali wal akami wa buduna al awdiyati allah am ndiyam ɗo ɗam hoota dow ko'e kooseje be nder deeɗi waadiji wa manabiti cajari be les leɗɗe allah am ɗan dilla nder laykon be dow kooseho makko be maaje mawɗe ɗam faa ton waɗi do'a banniɗo ɗo shikenan wakkati man ɗo gala o wi fanjabat anil madinati in jaba sawbi sey ɗam ɓorti madina daga yaake man bana ɓortago limsere bana ɓorniɗo limsere no ɓortorto nde annabijo waɗi do'a yaake man ndiyam go sey ɗam ɓorti ba limsere no ɓortirte ya rasulallah qala malikun imam malik wi fi rajulin fatathu salatul istisqa'i ha gorko on mo julde yarnitaki kokke faati ɗum o heɓay o juulidi nde be himɓe waɗarakal kutbata se o tawi liman ɗo waɗa kutba fa arada an yusalliya ha o waɗi anniya ha o juulaɗe feere maako fil masjidi nder juulurde aw fi baytihi iza raja'a ko bo saare maako to hooti qala malikun imam malik wi huwa min zalika fi sa'ati hanko ɗo habolwa ɗum ɗo ɗum feeshinanimo to yiɗi o waɗa incha'a fa ala aw taraka to yiɗi to warti saare maako o naafaɗe to yiɗi bo o ɗacca ɗe na en paami ko to bannihi a zaman annabi Musa o wurtodi be jama'are ɓe tori ndiyam go heɓaki nde ɓe gurti fuu ɓe njaha ɓe toro ase woodi wato goɗɗo geddo Allah nder maɓɓe nde ɓe ngari wurtago fuu se o tokkoɓe to ɓe njahi ngam hanko ɗo Allah jabatako do'a maɓɓe daru ka efa fa ase holli babal to ngal woodi geddo Allah ha magal ma ɗum durwa to hakkilai sey a tawa masiboji go bo ɗo tokkidiri ndiyam hokkere annabojo Allah fa ɓe njaha ɓe toro ɓe garta ndiyam wala ɓe njaha ɓe toro ɓe garta ndiyam wala nyande man ɓe gurti ɓe toran ɓe gurti ɓawo wuro sey annabi Musa go sey o yi hondorde riwaya feere bo wi fawru on o yi ɗo waali telli ɗo weeɗi koskom muɗum dow sey o dari o ndaari o wi ummatore en gaylito en kota Allah jaabi du'a meɗen Allah jaɓani en du'a meɗen tagdi nder tagle Allah waɗani en du'a nde ɓe kooti go bo sey ndiyam go yofita wato nyande may ma ɓe gurti ɓe dillantorago man oɗo may bo ɗon nder maɓɓe nden bo modi ɓe mbi nyande man ɗo to ɓe njahi no ɓe tori ɓe keɓa himɓe ɗuɗɓe ngaɗa ridda himɓe ɗuɗɓe ngaɗa ridda annabi Musa ma ɓe mbiya ay o kande ka naw annabojo gonga en jaha en toro ndiyam en puɗita en tora ndiyam en puɗita en tora ndiyam heɓaki nde ka naw annabojo gonga to sey jemirawo waɗi hikima muɗum sey waɗi tagdi nder tagle muɗum weeɗi waali telli weeɗi koskon muɗum ɗo tora annabi Musa go dari ndaari o wi en gayri to en kota Allah jaabi du'a meɗen Allah jaabi du'a meɗen e jaabi Allah jeenay sali ko mbala haɗo fuu ɓe fuu haɗo min waddi kero taskaramji amin hande dow darnde hukuma suudu radio kode international heɗitoɓe tata woyte on tokkan largo taskaramji amin ha YouTube channel amin kode international min ɗo ha dow Facebook live ngam laruki taskaramji kode TV international non bo on wawan heɗituggo amin ha radio garden ngam heɗituggo taskaramji kode radio international inde am Jamila Jibrilla Dikkos mo hawti taskaram hande Al-Amin giɗaɗo jada mo wa'idin taskaram hande Ahmad Arab Abubakar Azare
kanko wo'itin taskaram hande. Yande am Jamila Jibrilla wiyata moɗon kirte jam.